ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Joomi amen, hota ooñ ɓerɗe amen caggal nde kanndiɗaa min, kadi ne hokku min yurmeende ummoraade to ma, tigi rigi aan ka dokkoowo. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Joomi amen, tigi ko aan woni deentinoowo yimɓe ñalaande nde sikki alaa e mum. Tigi ne Allah firtataa fodoore. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Tigi ne ɓeen yedduɓe jawɗeele mumen e ɓiɓɓe mumen nafataa ɗumen hay huunde ɗo Allah. Te ɓeen kañum en ngoni doccotte jeyngol. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Ko hono jikkuuji yimɓe Fir'awna en e ɓeen adinooɓe ɗumen, ɓe penniino maandeeji amen, min teeɓtorii ɓe fii bakkatuuji maɓɓe. E Allah ko cattuɗo lepte. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Wii ɓeen yedduɓe, ma on pooloye, kadi mooɓoyeɗon faade to kobbowol jahannama, e ko ɗum mbalndi mbondi. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. E jaati woodanii on maande nder pelle ɗiɗi pottunooɗe, heen wootere ina haɓiree dow laawol Allah, wonde nde ko yeddunde, ande yiya ɓe giile yitere, ɓeen ina cowoo ɓe laabi ɗiɗi. E Allah ina semmbinira ballal mum kala mo haaji. Tigi ina e nder heen teskuyaaji wonande joomen giile. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Yimɓe cuɗanaama yiɗde tuuyooji faade e rewɓe e ɓiɓɓe, keewndi kebbinaandi, tawi ko kaŋŋe e kaalis, pucci pesaaɗi e neemoraaɗi, dakmitorɗi e gese. Ɗuum ko geɗe nguurndam aduna. Ina to Allah ruttorde moƴƴere. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. O wii, mbele mi tindintaa on e huunde ɓurnde ɗuum? Ɓeen hulɓe Allah, ina woodani ɓe to joomiiɓe nambuuji, ɗi caalli ina ndoga les mumen, tee ko ɓe ñiiɓooɓe heen, suddiiɓe laaɓɓe e weluyaaji ummoraade to Allah, E Allah ko jiyoowo jiyaaɓe ɓe. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Ɓeen wiyooɓe Joomi amen, minen dey, min ngoonɗini. Ndeen noon, yaafo min bakkatuuji amen, danndu min e leeɓte jeyngol. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Muñɓe ɓe, e gooŋɗinɓe ɓe, e yankiniiɓe ɓe, e rokkirooɓe ɓe, e yaafnotooɓe ɓe, heto wattan jamma. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah o seediima, eno, kanko de, dewateeɗo alaa so wonaa kanko, e malaykaaji ɗi, e joomen ganndal ngal, dariiɓe e nuunɗal, dewateeɗo alaa so wonaa kanko tedduɗo ñeeñuɗo.